fawi ɗum ɗo hoore ma ka cukalel ittu ɗum ɗo aɗa wayi nayeji ni wokom ko ni tan mbaɗa gogo mi haalani gonga onon ɗiɗo to jiiɗon fof ɗon mbaɗa ŋunuŋunuji moɗon Leyla roba ma woni yodde roba mo kam luuɓi kam hanki mi addani comci comme garno on ñallude tan o kam sa ari yaade tan nawor ɗum oto woppu ɗo aɗa anndi oɗo ko min moƴƴe makko tari ke o ala ɓirde o ala haydara ko min ɓirnatam ayi o wawi tan ko adda so wari o ƴetta comcom ko dow ɓorno o bonna tekkam ha bona oro bono way joɓɓudema ni somi yeehi mosti ɗum ha koto min ɓorno comci makko ko an jeni uddita armoire o ko jiɗɗa hen fof ƴetta ɗum ko min yamirmaɗo anani kala ko jiɗɗa e armoire he ƴettu ko min yamirma maaleykum salam nene mbaɗɗo ça va Leyla mbaɗɗa jam tan mba foftima eyyi mawɗum machallah mi yawta wañe ko an o naññata an de o naññata o min dal ko jinmi ko gara joni pajana kam ko musatami ɗo e o galle ko joni ñawandema selbe so Allah jaɓi te onon nisu ɗum ɓenni Jibril ari ɗo salminde anne nene Jibril ina ara ɗo annene hannde ko dimanche o salminani ɗo o salminta ɗo anne hannde o ñoƴƴat mo te hannde yo to men gotto bo ɗum fof ko peeje makko e peccorde makko kono muñane kam ñaal mbaɗe kam ayo daram ko mani daram wawa o waɗani heddare to wondo ko wima ko ɓerde nde wi ko res mbima fatata lendi deɓe e après ngara lijjitan ɗum non ni hannde kam mi wawa yaltude galle quoi hannde mbeɗen galle Jibril nayi fini eyyi joni acca ha lendi hoore inchallah anani nene ka gonɗa mbeɗen gaari ayi kannama ka jaltuɗo mi yiyanima guila suba non mbeɗen ɗo ko honma tellade salminde hande joni ɓoyani pinim ne jinno arde kay walay jiri koɗo nana waale galle he kono kay min jeydiri hanki ne min calmidiri walla hanki kay yaade hanki ko hande mbimi guila pinɗa lele suudi he wawade calminami calmina kam calmina koɗo e après mo mi yaham salminama ay o garɗo ɗo watta makko hakkille ko min addimo ɗo feerami feccordam tawi haw ari ɗo eyyi joni après addi ɗum koko kiitaɗo ma wawa rukkudemi ko mbiyatoma adda ɗum ɗo astahfirullah neni e nder suudu jeli ka gonɗa ar hallaji kaltaɗi mbiyata komi cuuɗiɗo min komi cuuɗiɗo hen tewomo kala haaldam haala ɗo joni subaka a faami mi suuɗaki hen mi suuɗaki e kuɗe mi mogginaki e leggel suudu ko suudu makko ndu ko kanko jeeyi ɗum somo wanno ɗo ko foti wonde ɗo de o jeeya galle o kono wondi ko addira ko o waɗani ɗum mbimi hoto waram haala mi namdakima saɗa yiɗimo de min mi namdakima saɗa yiɗimo te ay ko mbimi yaɓat ko oɗo mo gaddumi ɗo en wona aɗa heeɗi kam o mo gaddumi ɗo so tawi tan a resanimo mine ma wona an wona min mi ala tooma mi ala gama te hoto mi idoma less ko ɗum tan no gonɗi ko mbimi ami ƴeewa noon hannde noon so tawi tan noon an so tawi yummani tiɗma walla tawi tiɗma ko o kiitaɗo kiita mayde hoto mi idoma less ko ɗum tan mbimi ay o garɗo watta makko hakkille ko min addimo feerami feccordam tawi haw ari ɗo eyyi joni après addi ɗum koko kiitaɗo ma wawa rukkudemi ko mbiyatoma adda ɗum ɗo Jibril an jooɗi tafe o nani a foftima mba mi siwanma café accabo e seeɗa o hemma wondu softani ko hannde massa
heureusement hande que dimanche ama fofta après peut-être kanene ma wi ko fof mi nani dum de nani wi Jibril anda ko nene ma wi ama res ombo wi ma de Jibril no to mi sabi Allah tan mbaɗa ko wima ko si nden waɗi ma dañ jam mi daña jam wuro he ayi de gila ni gonmi ɗo rokkani kam jam société o koñ o kala fof moni kam ƴewre yitere addani ɗo ɓiɗɗo sinno ko sagam mi daña ɓiɗɗo hande sa resi cousine ma Allah so rokki mon ɓiɗɗo wayno ko min dañi ndax ɓima ɓiyam wonata min wawa wudude hay goto so wona an mi wawa hay somi yiɗi yata quoi par ce que min an goyima an gandimi te an tan jiɗimi simi sagam mbasa teftade maire o ko haalat ko d'ailleurs ñande enen kaali hen ha ɓaari mais hay somi yiɗi min ɓerde mum jaɓani miɗa goɗɗo arnade hakkudame ma miɗa ɗum ɓerdam nde woni jaɓani ɗum te bisik ɓerde yiɗat te sax min pour min wasa jabde Allah jeeya par ce que en gondi min e ma en donki dañjude ɓiɗɗo te wona an rokkat hoorema fotani tagdi mbeɗa wi mbeɗa naade debbo goɗɗo taw potani naade debbo goɗɗo Jibril anne kanene ma wi ko waɗɗum tan si nden waɗi ma rokkam jam ma welto sabi Allah tan te nene ko wi ko solution hande si Allah waɗi daño wayne ko min dañi tan ndax ɓima ko ɓiyam wonata Jalika wore nenam haalat ko mira yidde debbo goɗɗo won hakkude men ma min an tan a yoni kam debbo Jibril min mbeɗa andi an min jiɗɗa minne ko noon mi andi so tawno ko an tan a ƴewta debbo goɗɗo mais sa yi haɗa waɗa ɗum ko pour nene ma welto mais hande on solution dañɗen il faut mbaɗa ɗum Jalika sikki mi añat nadde debbo goɗɗo idi après min dañi ɓinguel min e makko an cikkita ɗum rokkat ma jam mais wona ɗum rokkat ma jam nokku fof o ari ɗo hiri o dañde yam ɓiɗɗo nene ɓurata yawadema te Jalika mbiɗa ƴettu goɗɗo e pawɗum e dow ma te min kala pawɗo rokkudem jam min rokki jam Jibril min tanka hani kam yiɗe rek haɗa kam waɗa soutenir mbeɗa wawi muñ golle ɗe fof min haynade famille am mbiɗa yiilo ɗon debbo mi suusa par ce que somin dañji probléme famille o fof dañat probléme Jalika min mbiɗa andi famille jeeyamo Jibril sabi Allah tan vraiment maccere hakkille Jibril il faut dokkam temps c'est sûr
Voilà. Pardon? Cel. A hewani yaltude. Ceerno Baba, min alwoni mom tawino ɗo. Yidno yewtide ma. Gilna jippinde ha joni. Ɓuuri ko yimirɗa. Ko jiɗ jewtida e nenam. Ay nenam, ko yir ko ɗo waddi. Min waɗanima arrangé. Te yi ha gandanɗa hoorema nandata e goɗɗum ni. Ko ɗum woni ɗo ala ko yiɗi so wona yom res reyla. Sababun tan Jalika ala ɓiɗɗo. En kaldin hen noon. Omo rewam gilden ha joni. Te hunde hanti en jogol ɓurtuji. Par ce que o yi o woti haalde hallaji ɓurtuji joni. Wonde sa resani en karmidiri. Aɗen ɗiɗi hallaji en muusi Baba. Te min yiɗa dañjude makko probléme. eyi bébé jam ko jewtan ɗum gillani ko fof mi weeli kono pade mi haalana on onon ko ngannduɗaa ko ɗum ɗenndimi Leyla ari galle he ari Jibril resma joɗɗa e galle he itta kam yeewede wona ina mbami yeewede e galle he ama yeewi kay comme nde hoore jottako o yahat tan o ko jofowo jooɗotako oɗo gonɗo e galle ayi ko ufiɗo tan hay goto anda ko nandata en way hono jombaji busoɓe ni nafata naflata e galle sa ari ma yewtam nena gaddana kam kadi kani yewtami Te joom suudam mo ƴettato tan omo haali mum ko wela on waɗe mum ko wela jangge jam ɓiyu so resama o yiɗa ɓiyu ko waɗe ɗum ka yiɗa noon ɓima waɗe a fuɗat ɗum waɗe ɓiɗɗo janan. Te min anda fof holɗum Jalika waɗi. Jalika waɗanima haydara o fin tan on Jalika te ala ko Jalika waɗi. Te vraiment min ha gandana hoorema min watti yurmude sah Jalika. Jalika joni natti hayɗana ɗoygol moƴƴol. Eɓen po Jalika pérection ɓuri suk debbo nen ari ɗo eɓen mbaɗ gatuleji mabɓe. Te Jalika nen fof hen yitere ɓe cikkat Jalika ko kangaɗo. Jalika ke mbaɗat ko fof Jalika yii. Te en waɗ gueɗe neɗɗo fotan ɗum wadde neɗɗo hono mum. Ɗum ɗo moƴƴani ha gilden ha joni eɓen ndewe on eɓen tan mbaɗ keɓe beela. Ɗum ɗo yoɗani fewan Baba. Ɗum noon jiiɗi min kalda e makko yo accu ko waɗat ko. Aɗa nena ma kala ko ngati wiyattanoma a taƴa ɗum fof ɗum ko défaut ɗum ko défaut neɗɗo so haali hunde foti ko wadde konngol ɓaarotgol dañol jippinede hermere kono ala kanko tarat tan ha laaɓa ceer aduna wona noon ala miijaadi kay comme no kaldirme mum nani ɗum kalnatmami min kam oɗon gandi guillet gonmi cuhlel Jibril tan jinmi ɗum adon fof ne andi ɗum kono hannde somi jooɗima hannde han mbiɗon ko on yiɗɓe yumi ar e nder galle he mi rese hen koye gallam garmi te debbo galle so sañino o yaltata famille mum ɗum ko ɗum weltare mawde e am te so Allah jaaɓi nden jiɗirɗon ɗum noon mbaɗiratmi ɗum par ce que mbiɗa jogui moon hoolare te mbiɗa andi onon aussi oɗon jogui am hoolare te so Allah jaaɓi mi testa yakar moon so ɗum waɗi de ma welam saabu nden koddam ma ndu fe kosamam mi jullat tan walla mi wooɓa saare o galle wallahi mami dañ ko welimi nene kanko e sohla ni komo hoota galle mabɓe yoɓi ndel ɗum bagu suñi mukko tan o ara o jooɗoro gotol walla wona noon an kay hendi ala to paaɗa haɗa ɓurtil noon bagage adde mi siwa muure mi waɗani mbiya hat kay muure mi adde après so mari mi jooɗo ɓurrugol ngol fof jarani no jari so Allah jaaɓi mami haalde makko kono noon oto yejjin noon hande somi ɓurti fadam ngo sa ɓurnima yadata hen cukako ma gasi hakki aɗa wona e duuɓi ma 30 kala ko mbawmi salade aɗa wawi salade ko ɓuri ɗum aɗa kalatma nena ma jeeyama jeeya poos ma o jogue ma ko haalande e yewtande e nanande min jiiɗi ko gara gonaɗo aɗa daagoɗo gonaɗo premiéme dame gonaɗo quatriéme dame a faami an hoto jogo hen kulol anen noon tigui woori sa ari ko an wonata jeewo wonata lembel udda kadi ha tiiɗa goɗɗo natta te so nden yonti jewtana kam gallam woni yeewi trop anani te min mbaɗa andi mboɗo hoolima hen ɗum noon mbaɗon ɗacca on jewton ko miijiɗon hen foof ko desirɗon fof garon kalnon kam min mami salor banggue
an kadi calorɗa bange fondire mak tan baba basa teftade eyyi mami haalde makko jaram ɗuma sinno ene yinno ene moƴƴino ko mino resande debbo goɗɗo kono wona an kono yumma ko min tan aduna ko muñal wawi fof oduna Allah joba rokkirta ɓesgu so Allah rokkima an jeeyi so haɗima muñalla ko joom yurmede woto ñoheemo woto koynemo woto bonde gurdam makko Allah jomam ko joom yurmede oɗo kelmine aduna Leyla haka mbiɗo yawa kono hankkadi poɗɗa ko joɗaɗo ɗo kam hayso ko yontere yontere hagugo yontere heewi min déjà tan mi arno ɗo pour ñallude tehurɗa kam yemi walde haɗani min yiiɗa sallonaɗem haydara ɗum tanno tan ɗum yaha tan ha gongol jinmi ko ɓooyaɗo mbiyata Jibril ni wimano moƴƴi aɗa andi on mbayrodiri mbiyata mo ƴewmano moƴƴi a oppumi yaha tan ha lawol gongol so Allah jaaɓi comme ça mi waɗa ɗum programme Leyla ani ko nena wima ko gonga no mbaɗa ni woyrude ɗo ngara mbiyaɗa wara balɗe ɗiɗi wonɗo hay soko yontere sa woni ɗo yontere Jibril so yima anda joni a mawni a yonti ha gongol mi waƴani ɗum haɗandi mi arno ɗo tan ni hen tenan kadi mi wawa ar tan mi jooɗo tawiyam hanki tan on boni mi noddu yewnima de ma yewnide ɓe est ce que aɗa yewni kam an non sérieux komi jewni mais ɓe comme ɗinaɗe nandadema question goto an est ce que aɗa yiiɗi kam bébé ɗum ko question par ce que an ndeɗo balɗe mbiɗa ƴewtinimba a natti jogade temps mi noddanma jamma aɗa woni en communication sahaji jalta aɗa hiira artude bébé ɗum ko entraînement uji e match uji en sa ummima match a tampat walla entraînement ko ɗum ɗon taki kono ɓe neɗɗo sa yiiɗi ɗum a jogoto temps mum mais komi tampuɗo rek sa yi gaddumami ɗo c'est parce que komi jiɗɗomo ɗum taki est ce que c'est vrai je te le jure donc a waɗi kam rassuré mais aujourd'hui tu es trop beau c'est normal tu es trop beau tu m'avais trop manqué min yumma fof komin goto mbaɗɗo nene mbaɗɗa mbaɗɗa jam tan kay Leyla no mbaɗɗa ça va bien para foftim ma penno moni ma yewta tan ah c'est bien mi ara mi yaha wañe ayi heure ɗi heure uji de ummoto nan yalloto ko ha heure belɗo ummo ara wona nañude yimɓe ɗin moƴƴani wuro misrala nene ko ñiɗinami defa bottari hande a meeɗi namdademi ko defere mbimɓe ta meeɗi namdademi ko defere e bottari ka mes wona ko ɗum woni ko kalata me mako sa wiyamni tan jattinoɗa jeese yimɓe tan mbayano guinnal toɓagal ya defoy kaajade defannoɗa ñande fo de ay nene wonami lamdoto tan seytanagal ma walla koko jiiɗa ɗo koɗo ko o wona koɗo de o haydara ɓuranduɓe galle he andu ɗum penda an ko jiɗɗami def hande ko nena wi ko tan defoy kaaji ma ko noon ñande fof mbaɗannoɗani seytani Leyla ha boy mi yaha marché mi ara nen ey goggo ko seytani mawɗo ɗo jiiɗamo ɗo ay ko daroto ɗo mbima Leyla ne woni tan ko yidde naññudemo mo fodma e makko haɗa Jibril yettademo ha ndoy waɗa te oɗo sa ɗum yii cikkataka ko nehiɗo neɗɗo niɓɓiɗɗe o waɗat ɗo ko on waɗa semblant no yima ari o feera namdade men ko defat o finata ko heure mo wela o defa heure mo wela o defan amen kaaji amen min ƴaama minen fof ñiiƴi amen fof boni onon kam ni koddirɗon o a yiyan taw haydara ni minen o ko holli min ko o holli min tan ko bone nayi teeri mi haalanma ay gongol so salmini woni hoto salmitomo wonmo no min mbaɗimo ni ay ko ɗa min payomo no gudel ɓesɗo ni waɗa ko barke moƴƴani wuro ni saka e ladde mes mawɗo woni ɗo andi min dañƴamo nde ko sens wadde aɗa andi ɗum don noon jaggam no feewi par ce que aɗa andi min rewɓe nan ndewa e caggalam min ɓen mi ƴewani ɓe ko an tan jiyanmi so mbeɗa ɗano ko an jiyanmi somi fini kala ko mbawmi wadde kala to mbawmi wonde yeeso ma ngo tan jiyanmi mi haalan ɓe arrête way mais bien passé tu t'es passé amulan ma odeur koni en fait ko woni
Baba, mi ummi. Hassel. Anga ko njurnoɗa? On kaltaga? TikTok ɗum téléphone am gonmi. Ɓe jalan fof TikTok? Ok. TikTok kay. Ok, Ko paɗa ko jewɗa nder ɗo? Ma naat kaga. Ba, hay goɗala ɗo ayi. An rokkam min ndelo way. Hay goɗala ɗo. Accam. Ko waɗat ɗo? An gata kam ɗo ha parare nan ɗo ko mbaɗen mi ɗo. Min adduma ɗo. An addi kam ɗo kay. An won TikTok. Min mi wona TikTok kadi mi wiyaka TikTok. An ka ɓi hon? Amadou Diallo. La ilaha illallah. An yumma ko moƴ, bab ma ko moƴ. Ala ko ndewta wona nde huywe. O komi jiɗɗomo. An tolnimo yidde. Gandinan mami noon ay jibinirmi ni o. Noon jibinirmami huccitta haɗa bono fiye ɗo ha cekkinawma. Rewɗo. Fat. Fat ala ɗo de. Waɗa fimo. Ajam. Waɗa fimo. Waɗa fimo. Ba waɗa fimo. Woni gonga hankali ka jaho. Ay ni dama min je. Min burati yewe wallahi. Hakkille ma faal dem ko. Anani? D'accord sall jabi. Watten hakkille ma no feewi kadi sa hittinoɗa yumma. Sa yehi kalna yumma ko nelmami ko. Anani? Inchallah. Eyyi kadi en piɓodiri noon. Han? Wattu hakkille no feewi ko mbimami ko. Sa yehi tinnoɗa e jinnaɓe ma nani? Yalla newnu lawol. En tout cas on jarama no feewi mi yigilen garmi ɗo ha joni oɗon toppito kam oɗon kollimi yidde e tout ɗum koye famille ma tan mbawɗa ɗum dañde machallah e andane bandam merci pour oɗo robbo joɗɗo machallah ko an mi weltima no feewi wallahi kada ala ɓirdi kam rokkuma ɓirdi A dañi robbo denɗiraɗo. O robbo kam nangu hen ha tiiɗa. O ummi e denɗiraɗo ene tiiɗi kadi denɗiragal ne tiiɗi ko jiiɗa ko. Denɗiragal ko hunde tinde nangue ha tiiɗa hay goto hoto jaaɓe naata hakkude moɗon. Anani? Kalmi ko tiiɗa yam no feewi. Anani de? Leila, heɓino hodde a waynaki kam andi. Ayi mi yejjiti sa. Wona lawol de. Nawar ɗum hewani de. Bokuma fof. Hewani an jeyi. Sa e salmina kam yaye ma wa wuro ngo. Gormaɗo man. Ha hode noon? Ɓoyata joni mi hattan mi ara. E bagani men. A moƴƴi. Lawol e jaam. Allez, ciao. Haɗe balle inchallah. Bye. te joni a gaji ka koto ay ko tuttuma ko ɗum kam ko an jeyi anani kono ko ni dow woori ko jibriram liggi fof adda tottam ona o hokkoya yummakko hen ko ɗum noon waɗimi noon ko kaldeten jamma e ñalawma ko tan mboɗo jaggi hen mboɗo mi woppani ko ɗum ɗo an kam a yiiri yittere ma wona ha ko gonɗa ɗo henne balɗe daɓɓe ko on ko jiiɗa jinmi noon ko ngara kefta fof ha laaɓa saabu jibril tottatama ko enen kandi hen anani ko bande ñaami tuuri ɓuuri ko goɗɗo ñaami dola anani de en tout cas galle mon o hembo weeli tawde so neɗɗo ari ɗum naɓorto mi wayrata ɗo so Allah jaɓi en tout cas ko mbimami ko kam min en tiiɗimi de way kono chauffeur o noddat de allo ari mbaɗa mi ara
aywa a gaajal ka ko to ha ko kanko nodduma kam noddatno kam an kadi feetama ñaawama yalla newma amin Allah wat jangi encore Jibril kalil no eh e ɓernde deñde ni jiɗɗa weeti Jibril ande mata yurmakim ayi galle o tan wi selo haydara tan ko dillata min nani ɗum ɗo ko wawi hen foppam mi haala ko jiɗmi haalde ko a faami sa yi mboɗo tampa ko wondema gooto min aɗa andi ko an tan gooto jogiimi so mboɗo jogino waɗɓe mami faw ɗumen ɓe mi fawa ɗum ɗo hunde ɓe mi fawa ɗumen hunde kono haade ka gooto alay sago mi fawma ko jiɗmi fawdema ko wona yi denɗe garɗo ɗo ɗe balɗe o a yi hew a yimo joni après ne jiɗɗa aɗa andi holko jinmi a hangaka a jinnaka aɗa andi ko kalantomami ko watte makko hakkille de te mbaɗa feere wara e galle he mais neni a yiyan hakkuname jali ka ƴeew gilmin puɗɗi min ama gilmin gonde ha joni omo muññimi omo toppiti kam omo toppitima omo defanma omo liggo omo huppanma neni te jali ka ko debbo moƴƴo joni o ala ɓiɗɗo Allah rokkata ɗum neni te sa wiyama ni mbiya omo defanma ɗe ñamama omo huppanma min o tawi ko mboɗo defa o tawi komi ɓornaki comci tunwuɗi o waɗat ɗo tan ko fodde makko tan o waɗata joni en ko wawi hen kanko joni ko wawi hen o wawa mi adda bawɗo waɗa ko noon tan foti te ko kalanmami ko watten hakkille mi ummata ko ɗo mbima haalnanimi ko nanani ɗo ittanami ɗo tan komi daña ko lelori yimi tawde an ala ko musar ma ala gilgu ɓernde min mi tampi ni tan ni mi wawi wonirde ni nene kalɗa ko foof nani joni wona ɗum jiɗɗa ala caɗel mama ko muñal wawi fof o duna Allah joɓa rokkirta ɓesgu so Allah rokkima han jeyi so haɗima muñalla ko joom yurmede woto ñohemo woto koynemo woto bonni gurdam makko Allah joɓan ko joom yurmede oɗo keƴƴi aduna ko muñal wawi fof o duna Allah joɓa rokkirta ɓesgu so Allah rokkima han jeyi so haɗima muñalla ko joom yurmede min koy mi ronki famodirde e siraɓe min koy mi ronki yewtide jikiraɓe sabu mo ɓesna